Nyalande jeenayi cuɓogol 12 ɓe. caggal ɗum Yeesu yi dendinowo limpo goto ina wiye Macce Lewi ina jooɗi damal liggordu mum. rewe am Yeesu ngabboyi dow hayre wotere ngam ñaagade. O waali ɗon ñaagade Allah. nden weeti o noddi almuɓe makko o suɓi hen 12 goni yaadiɓe makko mbiya nelaɓe. Simon mo inniri Pierre, Andere miñum Pierre o, Yaquba, Yohanna, Philippe, Barthélemy, Macca, Thomas, Yaquba bi Alfe, Simon biyeteɗo joom himme, Judas bi Yaquba, Judas Iscariot jogorɗo jamfade mo o. Holno Yeesu suɓori almuɓe mum ɓurɓe ɓadade ɓe? So Yeesu wi rewe am, holko ɗum firtata to bangam? Holno mbaɗatmi ha cuɓogolam nanda e cuɓogol Yeesu?